fahne e dow hawrine meɗen en keɓi ɓiɓɓe fulɓe ƴoyɓe illa leyɗe jananɗe ka wonno fa weccore Allemagne. Neɗɗo fuu heɓayno faami na fay weccore Allemagne kanum bo e jogii fulɓe. Non ni ɗum wari e ɗum woni mo jiyoton yeeso muɗum o ɗo o laati nun ɓii pullo tokkuɗo nayi oruɗo nayi dawduɗo e nayi sawru e helliru e boyri e jolloru jon kam ɓaato bargujo bane mi anni o dullata ɗum ɗon kan jogaka jolloru kanko woni mo jiyoton o kam mbiyammin Sisé Sékou ɗum wonno inne nen tawte ene woodi kadi inne yaytinde non noon o waran o matina on o hollan en kanko bo noy wonno no yiri hane ɗo hawritere joɗane hanne illa balɗe tati kam wonno ko hawne nen joɗa e nder leydi Wagadugu ɗo. To assalamu aleykum Sékou Sisé. Amen jiɗi matina jama'are fo inne maɗa e hoore maɗa ɗum. Naam, Alpha Ibrahim Sékou Cissé. Mi jeeya Gana mi jooɗi Allemagne. Alhamdulillah rabbil alamin en tawdama Wagadugu ɗo an. Taw waɗi ayo to noon fulɓe tawa fa weccore Allemagne on nani konngol makko konngol laaɓugol noon en mbiyata tubakure tan woni ko ɓe nanta lalle hanne woni balɗe tati ko jooɗiɗen e dow hawritere noy wonno yanɗe maɗa e dow no e ɗo hawrine ume noon ɗum wawta ko ɓeydi e dow caɗele maɗum bo noy mbiyeten e dow caɗele pulaku wonduno ɗumen ɗum wawta ko hanne ko wari ko ɓuytiri e dow caɗele ɗen gen. Alhamdulillah rabbil alamin hawrinde pulaku aduna kuuɓugal en mbi nayaɓal woni ngal hande ngal ko firti wonno goɗɗe waɗino ko wona galɗo go'aɓal waɗino jooli semi o miccito ɗiɗaɓal semi woofay Wagadugu tataɓal astafurullah ɗiɗaɓal Paris no ɗiɗaɓal Allemagne tataɓal Paris nayaɓal woni ɗo hande mi tawanoma gal Allemagne Berlin mi tawdama e gollidinɓe gal Paris du ka mi heɓa yaade ala kulli haali ngal hande ngal na seedi e majji ɗi fuu ko seddi ɗum kan wonno hono yimɓe ɓe bullitotonoɗen torraji meɗen nde jaabata ko en kan en tayni en hannden faale hawrinde nden walli en hokki en dabareji ɗi bawten dawrude tawa torraji natatormaji gonɗi e pulaku ɗin na timmanana ɓuyto ɗum ɗon ko firi ɓe woni ɓen yimɓe ɗum wonno ko e hano ministre en fof en jii premier ministre mo Burkina wari en keɓi capitaine Bari kan wonno représentant militaire en wari ɓa hande en keɓi militaire goɗɗo kanjum mawɗo ɗon jeggiti inde makko donc kamɓe ɓen tayneten ɗo ɗen gullito hande kamɓe tayni so en murama tan en mbiya alhamdulillah caɗele kay en jii alama timmude muɗum donc ko heddi ɗum wonno enen nanggodiren gollen e dow ko kalduɗen kawruɗen ɗo ɗum inchallah ko ɗuuta yeeso to natija muɗum inchallah so Allah jaɓi en tawan natija lobbon inchallah. ƴaminore ne nun ƴaminta e dow ƴoyɓe leyɗe feere feere fa wari e dow ne ɗo hawrine kanum du to hooti ɗume noon hani tawe yettinoy ɗum kani sikki en fo en kaldi dow muɗum kala gootuɗo fuu ko kalduɗen kawruɗen ɗo on hani horra yewtida e autorité leydi muɗum fa hande nde yewtida e haala nane leydi muɗum so jomum amiru noon yewtida e joroɓe muɗum fa hande e fulɓe joddiɓe muɗum en fuu kawren nadden gotol jaltiden gotol inchallah so en gaɗi noon fuu hono saɗormaji jiiɗaɗi fuu ko heewi en liɓan sembe mum inchallah o naadu tawi en timminiɗi fuu so Allah jaɓi. To woɗi noddinore ne nun goduɗa maɗum bo manore ne nun goduɗa e dow ardiɓe e dow ngal ɗo kawtal. Machallah ardagal ngal kay en fuu en jiɗi no ngal waɗi sabi kala ɗo nanguɗen fo a sikkan kala ko cakitiɗen wadde fo a sikkan na ɓurno ko puɗɗunoɗen ɗum wadde donc wala ko wiye so wana tan wiye ɓe jettama e horeji maɓɓe docteur professeur Issa Diallo fa hande e sukaɓe makko wallitinɓe makko fa hande ndu en jeggitinta kala ballitirɗo banggal andal e jawdi e sembe muɗum so debbo so gorko suka mawɓe fu ɓe jettama hawrinde nden woɗi leydi. Madala ni wonno konngol kanko
Ibrahim Cissé Seku woyno en illa leydi Allemagne fawecore Berlin o wari ɗo e dow jinganago pulako kan acco e toyi pirowal ngal o wari o wifa kanko bo o wara o wallitoro o walla dow suudu baba o walla ɗum e dow tampiri ni pulako wondi on nani konngol makko. Allah wallu en, Allah wallu pulako, Allah acca jonde jam tabito e dow nokkuje meɗen e dow leyɗe meɗen feere feere. Mi salmini kadi e moɗon. Assalamu aleykum.